Asewe no gasi jowetati lewru ndu tubako ndu jowena yabru shitande ujuneje ɗiɗi no gasi nayi ardiɗo mi yetti Allah kawtal hore tokkal mako ɓe njari gilla jaljanki ummatore diwal Borno ɓawo o jippake riftorde piroje nde General Muhammadu Buhari International Airport ha Maiduguri. Ardiɗo mi yetti Allah on tokkal mako ɓe kaɓani yaki sare lamu gomnati diwal Borno to ɓe keɓi jaɓɓama sanne iga gomnajo diwal ngal Babagana Umara Zulum. Ɓawo jaɓɓama iga gomnajo diwal ngal horejo mi yetti Allah kawtal hore ohon Alhaji Bello Bodejo o andini gomnajo on ko ɓe njadata banhi. Girma gwamna mun shigo jihar Borno don mu jajanta abin da ya faru tare da ƴan uwanmu tare da al'umma ƴan uwa wanda suke a jihar Borno wanda kuma a yau Allah rene gomna min garoy diwal Borno ngam min jaljana on ko fe'i bandiraɓe amin ummatore Maiduguri yi'uki hande awwoni gomnajo ardiɗo yimɓe diwal Borno to min gari jaljanki on nden min gaɗa du'a jomirawo rena yeso. Min garoy les dental mi yetti Allah kawtal hore fulɓe Allah waɗimin godi dabbaji iga denno min gaɗinumo wi'uki nda min gadda ballal amin no fanɗiri fu a yi'i tummuɗe ɗiɗi ɗo o to na in kosam woni nder ba tummude famarde naira million 5 woni nder tummude maunde bo naira million 10 woni nder kode ni yottaki ha to min giɗi ɗum fanɗi amma min bi minon ma da min gadda ballal amin. No ɓawo horejo mi yetti Allah kawtal hore on Alhaji Bello Bodejo lamiɗo fulɓe Afrika hokki gomnajo diwal Borno on Babagana Umara Zulum wallinde nde tummude fulaku tummude ɗiɗi tummude woyre yada naira miliyonji 5 tummude ɗiɗabre jadande naira miliyonji 10 den sai cede ɗe julirde de helkota mi yetti Allah kawtal hore hauti naira ujuneje temeɗɗe 5 ɗum fu ɓawo o rokki gomnajo ohon holli seyo muɗum to jabi e wiki bani hinnan. Kuma muna farin ciki da zuwan ku Allah ya taimake ku Allah ya saka ku zuwan ku a wajen mu ya fi komi. Min gaɗa seyo waroyki mon jomirawo wallito on waroyki mon ɓuri ko ɗume sakkontama on wardi wallinde min getti jomirawo warjoro kairu. Minon i Borno hakkunde fulɓe i bare bari en fu in hunde woyre jomirawo acca sumpo. ɓawo timminki e sare gomnati diwal Borno ngal lamiɗo fulɓe ohon wodi corol mako tokkal mako
yaki sare cehujo borno nde cehuri gamma jaljanki laamiɗo borno o hon to o heɓi jaɓɓama ha tomma sanne. Ɓawo o yottake o homni laamiɗo on o wi ko waddi ɓe. Ka gilla no min garoy ngam min jaljana on ko fe'i e bandiraɓe amin ummatore Maiduguri. Ɗo jarabore iga jomirawo cenyiɗo waddi nde wala bawayɗo haɗugo. Ngam non min bi da min garowa ɗo min jaljana on, amma heddi ko min garowa ɗo min jehi to gomnajo nden min andinimo min garowai ɗo min jaljana on. Den min gaɗa du'a jomirawo hoyna yeso. Haqiqa to baba e wodi ɓikkoy jomirawo waddi jarabore to Allah tan andi no o nanata. Ngam non an e gomnajo min gaɗa du'a jomirawo waɗa nyamon jarabore nde'e. Lesdi Borno indi men en fu wondi nder lesdi Najeriya marndi tariha. Kode min gari ɗo yimɓe mauɓe garoy, woɓɓe fu na in fulɓe. An koma mo Allah ɓanyi daraja muɗum cehujo borno on o holli seyo makko gilla laamiɗo fulɓe on sanne to jaabi bani hinnan. Jami'awa Maiduguri diyan hocci fu nyautordu ɗan hocci wuro zu ngo dabbaji ɗan nasti dabbaji man burtake. Wuro tiggaɓe ngo fursinaɓe maadi maggo nyibbi tiggaɓe wurti doggi. Reta gallure nde diyan nasti kai ha i wuro ango o reta mago nyibbi ɓurai cuuɗi 2 yaki 3 lutti i dari. Ɓawo o timmini gilla ha sare gomnati diwal Borno sare cehujo Maiduguri on horejo mi yetti Allah kawtal hore on yaltiri bigere nde ɗum watta maulidi annabijo mo jam e kesdan tabiti dow muɗum. O nodditiri ummatore julɓe ɓeyda yiɗuki annabijo mo jam e kesdan tabiti dow muɗum. Nden bo o wi diwal Borno lalle ko moye e andi ɗum diwal ngal modiɓɓe nden bo yiɗɓe annabijo sallallahu alayhi wasallam. La
To toni on woytu on ɗo wondi e kode radio international Abuja hawtande e helloji mi yetti Allah kawtal hoore inanta hello laamiɗo fulɓe bello boɗejo to min gaddanta on taskaram no hoorejo mi yetti Allah on yaari gilla e diwal Borno to o jaljani ummatore diwal ngal ibtila'i keɓɗumɓe malla bononda keɓɗumɓe ɗum paccam ndiyan. Lamɗo fulɓe Afrika men Dr. Bello boɗejo men. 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 Jomirawo mi noddata, Dr. Bello boɗejo men. an arande mi innata. Dr. Bello boɗejo men. Wallu fulɓe dariɓe ɓen jagganiɓe pulaku men, ko ɓernde numtata. Dr. Bello boɗejo men. Hunduko am wawata, Dr. Bello boɗejo men. wawata limta e ɓe kuuɗe Bello boɗejo men. Lamɗo fulɓe Afrika men Dr. Bello boɗejo men. Tilayni mi nodduma, Dr. Bello boɗejo men. annabijo mi innima. Dr. Bello boɗejo men. Non sahabu e ɓiɓɓe ma barka maɓɓe ni yidde ma, ɓe ɗiɗiɓe mi lenoyey. Dr. Bello boɗejo men. ɓe gammide mantoyey. Dr. Bello boɗejo men. Jagganiɗo pulaku men Dr. Bello boɗejo men. Lamɗo fulɓe Afrika men Dr. Bello boɗejo men. Karajo mi mantima, Dr. Bello boɗejo men. mi welna ɓernde ma. Dr. Bello boɗejo men. Jungo am joganamne ma, min mi laatungi mowo ma, kawtal hoore dental men. Dr. Bello boɗejo men. Dente fuuni wala ba men. Dr. Bello boɗejo men. Barka Bello boɗejo men, teddinemo musibɓe men. Lamɗo fulɓe Afrika men Dr. Bello boɗejo men. Ngam o faabi sukaaɓe men, Dr. Bello boɗejo men. kuuɗe kalle o renti ɓen. Dr. Bello boɗejo men. Mawɓe men e famarɓe men geddi Bello boɗejo men, kellanemo musibɓe men. Dr. Bello boɗejo men. Jagganiɗo pulaku men, Dr. Bello boɗejo men. o dari aadeji men, naasi irde suudu men. Lamɗo fulɓe Afrika men Dr. Bello boɗejo men. Laaɓi ol sekiraaɓe men, Dr. Bello boɗejo men. ko woɗi e yaadu men. Dr. Bello boɗejo men. Kette dow daraniɗo men, lamɗo fulɓe Afrika men, Dr. ɗum en mbiɗo men. Dr. Bello boɗejo men. Ko wannata goto men, Dr. Bello boɗejo men. o maakoyi ɓillaji men haata leyɗe Afrika men. Lamɗo fulɓe Afrika men Dr. Bello boɗejo men. Boɗejo hawti hoore men, Dr. Bello boɗejo men. fulɓe gelle beladde men. Dr. Bello boɗejo men. Kowa welni e yaadu men, barka lamɗo boɗejo men, Dr. Abdullahi men. Dr. Bello boɗejo men. Koyɗi woori o hawti en, Dr. Bello boɗejo men. o wartiri fuufiji men, jagganaki pulaku Lamɗo men. fulɓe Afrika men Dr. Bello boɗejo men. Boɗejo ɗon wi'a fulɓe men, Dr. Bello boɗejo men. andal bindi ngendam men. Dr. Bello boɗejo men. Diina be zamanuru men, bo'inanki kuuɗi men, ngendam be ɓoosare men. Dr. Bello boɗejo men. Tajande men woni fulɓe men, Dr. Bello boɗejo men. tilduren jangende men, janginen be ɓiɓɓe men. Lamɗo fulɓe Afrika men Dr. Bello boɗejo men. Shahu ɗon nder kikkuma, Dr. Bello boɗejo men. ngam a walliti tokkuma. Dr. Bello boɗejo men. Mawɓe men e famarɓe ma, naftorake shahu ma, fulɓe ɗon gettuma. Dr. Bello boɗejo men. Yidde ma nder ɓerɗe ma, Dr. Bello boɗejo
joganam nema min milatugi moma. Lamɗo fulɓe Afrika men Dr. Bello Boɗejo men. Lamɗo fulɓe Afrika men Dr. Bello Boɗejo men. Lamɗo fulɓe Afrika men Dr. To fuu e fuu ɗo mbalnami rufotowol angol dow darnde ballitiɗo yan ha feruki wolde bolwuɓe ha nder ɗemgal hausare ayuba laamiɗo munyal. Min Ibrahim Iromo Dake taskuɗo hawti mbiyami on taɓɓemi yeeso ngam mayiki no gilla laamiɗo fulɓe on lattori e diwal Yobe hawtande ma e diwal Bauchi. Hidde ko ɗo hon sai mi wi'a on gonde e kode radio international Abuja dow hello amen go Facebook kode radio hawtande e channel YouTube amen kode TV. Nonnon bo on mbawai heɓuki min ha dow channel Telegram kode radio. Balen jam. Allah